jamal ñalle mon bandiraɓe totoɓe funnegeji e hirnegeji jamal ñalle mon jinnaɓe ɓiɓɓe badiraɓe suddiɓe isiraɓe jamal ñalle mon helfaɓe din helfaɓe aada jamal ñalle mon bandiraɓe totoɓen Europe Amérique Asie Austral Moyen Orient Afrique centrale Afrique de l'Ouest ha toon to dawlaji denduɗi jamal ñalle mon ndimagu e ñeñagu jamal ñalle mon mbimi e wimi e wimami en calmini en juurima en mani en manti yontere fo lawol gotol e oɗo saaha taw ko en direct ɗo e Tirmidhi TV émission men Pinal e Gandal no kewɗen wadde e kala e oɗo saaha en calmini helfaɓe diine en calmini helfaɓe aada en calmini gendiyankoɓe leñol men haaliyankoɓe wittiyankoɓe dartiyankoɓe dartoɓe famnoɓe yimɓe gueɗen jaruno ko wayno aadaji e ko nandi hen e tawno dillere ko gueɗe ciftinoji yimɓe e gurdam mumen e sagade jam mumen heeɓa holko woni tarik e holko tarik ɗaɓɓi holko waɗeɗen nanti e tarik tarik ko hunde wanno nde ko ɓooyi tawa dartiyanke ko darto pamno yimɓe gueɗen jaruno ko wayno aadaji ko nandi hen en garti ɗo e émission men Pinal e Gandal yontere fo lawol gotol ɗo e Pindi TV en calmini en juurima en calmini directeur général Abou Samba Diop daraniɗo leñol hande ko ñalawma welnere ko ñalawma weltare ko ñalawma gandal ko ñalawma pinal ko ñalawma gendiyankoɓe men dartiyankoɓe dartoɓe famnoɓe yimɓe gueɗen jarno ko wayno aadaji ko nandi hen en calmini en juurima en mani en manti en calmini noddiyankoɓe men daariyankoɓe men ɗo e télé he mo ganduɗa dareteɗo funnegueji e hirnegueji ko weltare mawde wonanden hande artude ɗo e oɗo ñalawma labaɗo laftuɗo eɗen gardi e gendiyankoɓe men ɓe mbiyetake hooli ɓe daraniɓe leñol guila hanki nde metti darade nde daraniɓe leñol nde men mbiyete holko janggi pular bama wima arga e gara wiya nanani wiya nani wi jono ko ñagra ko nden ɓe darani pulagu nden ɓe darani gandal nden ɓe darani ɓamtare nde wonno haɓe jiiya ko woni yeeso haɓe gandi ko woni caggal ɗum noon en gardi e dartiyankoɓe men dartoɓe famnoɓe yimɓe gueɗe ɗe jarno so tawi hande en kolliriɓe kadi wona bulet mataw ko saaha foof eɗen jiiɗi e émission Pinal e Gandal ƴewde hanki men yewtude hande men gam yaynade janggo men ko ɗum tagui saaha foof ƴeewen haaldude e mabɓe saaha foof ƴeewen yiiladeɓe saaha foof ƴeewen darnadeɓe par ce que koɓe masiŋaji leñol koɓe daraniɓe leñol koɓe fewnoɓe leñol koɓe fewnanɓe leñol koɓe yaadoɓe e aduna he ha aduna o gasa tawa ɓe mayata par ce que golle ɗe goni ko mayata sa nani neɗɗo mayata tan ko golle mum e balle mum gardi ko ene laaɓi kam to jaranteɗen hande ɗo hay goto yedditaki nafoore wonde e janggude ɗemɗe men gendiji saabu ɗum ko jamanu wayloto terme men o arde koye wayloji koma ɗo e bindi wona kattanɗo hunde fof hande koma jangge hunde fof hande ko ma hiise saabu ndemowo mo caggal uddoji nani namdi ko sagata debbo walla gorko bawɗo humtude haaju mum e kala fannuji ndema taw ko kutortoɗo bindol jaasi fof Fouta hande temedere mabɓe gona windoɓe ɗum kawral pelle Fouta gam ɓamtare fafde famide dadi rendude men haare ene poti fof doole mum en calmini funnague e hirnague rewo ko ɗum tagui gadduɗen ɓeɗo ɓe ganduɗa wadɓe gurdam mum fof gam ɗemgal pular nodduɓe pulagu nodduɓe yaltinɓe gandi men haaloɓe hanki men no gurdaten no ñamraten no jardaten jinnaɓe men gurdameje men erelaji men keeri hakkude men e koye men keeri hakkude men e Allah keeri hakkude men e koddigal e enɗam ɗin jammaji e ñalawmaji subakaji e kikiɗeji keneli gummotoɗi funnague ne paye hirnague gummotoɗi hirnague ne paye funnague on aduna jirnotoɗo mo daratako sa ari wona an fewnata sa yi wona an firtata kesi ɗiɗi kiɗɗata ɓe nde daari ɗo hande gari huccodirde e émission Pinal e Gandal e haaldude fuutankoɓe e haalande pulagu mbimami woni Abdoulaye Diallo mo ganduɗa wattake présenté hay nokku nde wonno golle gadi haala Seydou Diallo kono ko haala wattinto haydara tiiɗani sona ko tinna on tinni on jonni mo ganduɗa dariɗo guila hanki faade hande darde ma en jogui hen hande jibinaɓe ndesi darde ma en jogui hen hande jibinaɓe jibini darde ma en jogui hen sukaɓe mawni darde ma en jogui hen ɓe ganda no gandi a yeehi hanki a yaade hecci hanki a ari ha hande yo Allah tawtata janggo ya barka
koye faaro leñol min parnorto jeeɗa ka référence mo ganduɗa oɗon aɗa jangge ko heewi e ma a woni ceerno a woni basɗo a woni galo a woni dañƴo a woni baaba a woni almami ala fof ka wonani e rôle ko neɗɗo fotata wonde e nder société gonka furakoɓe min jetta Allah min jettanma Allah min mbima bisimilla ma ɗo e Pine TV télé mo ganduɗa télé ɗo gowɗa ala ɗo naweɗa ta anda ala to naweɗa ta wowani ala to kollirtoɗa ta andaka ko golle ma e balle ma e darde ma hamin ñaguinde Allah juutnata baɗa ma moƴƴiri battan ma o woni Diallo Abdoulaye oɗon gandi bana ko hanki bana ko hecci hanki bana ko hande kala ko neɗɗo yiɗi wawi ɗum kadi bana ko neɗɗo mo ganduɗa ko woni e nder hen ko omo jogui hen fulla omo jogui hen fayida omo jogui hen ceylagal omo jogui hen ndimagu omo jogui hen ɗoyre omo jogui hen moƴƴere inde makko bonani hen o ferguitaki hen o ferguitaka hen o yeeyani hen o yeeyaka hen o soodani o ñamlaki nde wonno wawi haalde neɗɗo ganduɗo ɗum minen min cifti on guila komin alano wayi min gondi koye moon min denata ko onon min denanta ko on kalda ton ko minen kalda ton ko leñol ngol kalda ton ko bandiraɓe o woni bana Sow albarka Allah albarka kadi joom galle ma o woni Kaya Diop Kaya Sy ko neɗɗam mo ganduɓe guila hanki taw hande arani minen gonno fondation international union pour émergence de Fouta e Farmata Gaye kanko waɗi secrétaire général mbiyatmo mi haɗo joni ko gandu jiɗɗo ko waɗata ko cuusɗo moƴƴo moƴƴinde gonɗigal daraniɗo kala ko wiyete ɓamtare pulako Seydi Sow min mbima bisimilla ma ɗo e émission Pinnal e Gandal tan waɗa ɗum coordonné pour le bel heɓe galñe wase woni Aminata Ba mo ganduɗa kala ɗo jaami min jaadat o kañum waɗata coordonné situation émission Pinnal e Gandal en gari hande e Pine TV en calmini en juurima en ñaguima duwaw ko mon ko somin mbaɗa haala ɗo min goto mbaɗa e haala ɗo émission o foof taw min gaynani ko mon ko min ñaagui Allah ko yo Allah junnu balɗe mon moƴƴina batta yomin ɓooy yiide on yon ɓooy findinde nde wonno won ko ligguiɗo e leñol he majjata mayata guiɗo tawete gaño tawe moƴƴo tawe bonɗo tawe mawɗo tawe cukalel tawe yaada aduna e haaduna o gasa bana so dundu fuɗe ɓernde ko ɗemgal firto ɗum ɗelal ɓeɗɗo ko haaltide yidde ko diidol so diidima e ɓerde jum heɓata saka momta kala ko dewɗa ha jiɗɗa dowɗa ko timmade hen tinanɗa ko hoorema Aminata Ba gueddiyankoɓe leñol nani bisimilla ma calmodira e mabɓe après koccere golle he par ce que sa yi haala ka juuti tan ala sago mi haala par ce que ɓeɗo so mujjitere mumen il faut haale par ce que ko haalaka andatake il faut haale quoi ko ɗum tagui min ƴetti hen ko heewi sinno ko sagam joɗɗon tan mboɗo haala on koɗo mbiri haalde ɗum kono yontaɓe leñol bisimilla Aminata Ba haalnan yeeso ma Allah jarama Boyri Thioune golle ma jooɗi feewi kadi en beltima kadi waɗi en kadi belamma ne gartuɗen e émission men Pinnal Gandal gartuɗen kadi e télé men eɗen kadi jetta Allah kadi eɗen jetta jinnaɓeɓe en beltima kadi hande nde dañƴen gandanɗa hoore ma ko invitation ngaji yimɓe moƴƴuɓe yimɓe andaɓe yimɓe dariɓe yimɓe kadi dadiɓe kadi hande soɓe mbiyama kamɓe invitaɗo ko belamma e amen min mbiɓe bisimilla mabɓe e Pine TV e bamin o Thioune mi accinma konngol ngol e yeeso ma ha ɓooya a jarama pour le bel heɓe gal ñawase ndendiyanke leñol woni Abdoulaye eɗen gone 3e millionnaire ɗoɗon oto yarata hande ɗo eɗen gone pinal ngal ganduɗa kawnigal par ce que kono hanki kono hecci hanki kono hande ɗum noon bisimilla ma e yewtere Pinnal e Gandal e fannuji guurɗon ɗi woni wonde maggiyanki ko guurɗon ko wona moni fof andi ɗum darde mon wona moni fof andi ɗum yiide on noon e weeɓi nande ko kalton e weeɓi mais ko guurɗon e nder ko gollaton ko no guurduɗon hakkude mon e koye mon hakkude mon e pulagu to banggue ko mbatton ko darde mon eɗo darana ɗon hol darde mon e nder oɗo société taw koye banggue maggiyankoɓe Abdoulaye Diallo eyyi Boyri Thioune Allah jarama ko ardi foof min beltimi
kadi min mbima Allah jarama ani Aminata Ba on calminama gongol on ñaganama moƴƴere wonde banimen debbo Banaso machallah en calmini kadi directeur galle wono Abou Hafsat en calmini mo woni Abou Diop en beltanimo kadi koni ha woni gonga e kadi joom galle o tigui kam fu en jettiɓe no fewi en ñaganoɓe aussi balɗe juuɗe battede moƴƴe ɗum ɗo kadi ko ɓamtare leñol ngol nde tawno mon fof wonɗo heedi eyyi mon fof hedde banggue jaggal banggue mum tan ɗiɓe jagga banggue mumen minen noon Allah wurni min koye banggue mabɓe toon min jaari e ɗum noon yettere Allah ko mawɗum no mbiɗa ni amin guurde e leñol ngol e woni fannuji fof eyyi hen fannu ina muusi en fannu no muusde banggue gurdam amen e renndo ngo nde tawno kala ko jiɗɗa wawma minen ko yidde amen tan jaggi min hen kono ko yidde ma wawma ko foof kadi so yadani nafoore wonat no manki ɗum waɗi mbimi gurdam ɗam no muusi amen to banggue renndo ngo eyyi nde tawno so tawi rewino lawol hande ko tampa ko e ko rewa ko e nder leñol ngol ko fotino diwde hande ɗo on nokku kono noon yettere Allah ko alhamdulillahi rabbil alamin Allah kadi en jettiri ɗum Allah ko neɗɗo dañi fof to Allah anda ko ɗum kadi Allah fecani ɗum kono minen kam min jaggi hen haade balɗe men jooɗi fof nde tawno ko leñol ngol jarani min hunde fof eyyi kadi komin mbawi wadde hen fof emin ñaago yaafuya nde tawno neɗɗo wawi wadde hunde ha ɓooy kadi ferguito wasa ɗo min pegi taw min tinani wasa ɗo min neɗɗo min kaali ko welani ɗum walla min gadda tinninore ganduɗa mimi ko neɗɗo o sikka mataw kañum min kalda taw Allah ne seedi min tinani ɗum min ganda ɗum fof nani hen donc ɗum fof kadi min ñaago hen yaafuya ko weltare tan Seydi Thioune ha ɓooy kadi garten e programme bandiraɓe onon ketturi nottu mon oɗo guendiyanke leñol woni Abdoulaye Diallo hanki Abdoulaye Diallo hecci hanki Abdoulaye Diallo hande Abdoulaye Diallo oɗon mbaɗa makko oɗon mbaɗa répétition ngaji kono yaltoɓe kono ñamoɓe kono yaroɓe kono haalanoɓe leñol kono yahnoɓe leñol est ce que oɗon jogui salaire aji walla oɗon jogui to nokkate boñ ballal wonande liggey leñol walla oɗon jogui volontaire uji ɓe ganduɗa ene ketta e mon kala saaha jaɓɓito on juuɗe walla oɗon jogui correspondant ji ɓe ganduɗa ene kettan on e won nokkuji ɓayde ene beltoro on ko onon goni représenté leñol ngol goɗɗo ala goɗɗum ala sowona onon min jawrani on Allah est ce que ɗum ene kuure moɗon ha wara heɓo keɓon hen ballal seeɗa ko mboyi cuum ɗum no wayno ala ni ɗum kam ala komin mbaɗata répétition ngaji amen ko moyen ngaji amen komin jaara ko moyen ngaji amen minen jijjiti min jaari page mbaɗa page uji amen min jaa hay goto wallani ala dariɗo tan wi kam ne walla mogiyankoɓe ne hettani min oɗo banggue ala wona anduɓe men wona anduɓe wona alɗuɓe men wona alɗuɓe wona ɗanniyankoɓe men wona joɗiɓe men wona joɗiɓe men hay goto de yalta volonté tan wi min mbaɗa mogiyankoɓe e oɗo fannu won ala hay organisation goto min banggue hooram min mi yaha cikkumi ni mataw anduɓe e alɗuɓe ɓe jeeɓata ko min mbaɗata ko min banggue hooram eyyi cukulaɓe jiyani ko ten ko ɓe jiyani par ce que mawna mataw mawnani e mabɓe walla fotani wadde wallede min jami tan ko yiɗɓe ɗum ɓe tigui rigui koɓe ngala moyen ngaji ɗi ɓen ɓuuri jaribede hen ɓen ɓuuri tampude ɗum taw mo ganduɗa kañum ni hoore mum ko ma min ballodira e ko muɗum kañum ittata moyen ngal mi wawi waɗande goto amen kono anduɓe tigui rigui alɗuɓe min sikki kañum ɓe ɓe jeeɓata ko min mbaɗata ko ɗum mawnani e mabɓe min ɓe sikki par ce que mi yaha ɓoy mbimi mataw kala hen jaaɗo ha gari ha woni hunde seeɗa yejjital pular o nattat yebde pular o majjat quoi majjat saabu sonano ɗum so noɓe no min mbaɗirta hen ni ene ɗum darore e leñol ngol ni so tawi eɓe jeeɓanno ɗum ɓe sikki ma won darde ɓe daari fuɗde faade amen eyyi min banggue hooram mi yiyani bandiraɓe hettoɓen e oɗo saaha ɓayde ko pindinen jangguinen in somi pinnal e gandal sa yi eɗen garda e ɗiɗo question ngaji e kaɗo haala ko enen e nder men enen e nder koye men enen e nder gurdam men enen e nder leñol men enen e nder jaadigal men rendude saaha rende jamanu huccudira pooye ɓayde koko ɓennata pour aroɓe so gari mbawa andude holko golli ɗon e holno gollori ɗon e holno gollodi ɗon e yimɓeɓe aroɓe caggal mon walla ɓe jangguin toon walla ɓe janggoɓe mon taw ne mbawa andude hol koyɗe goɗɗe ƴettata ƴeewa est ce que ma ɓuur on beele leñolngol yaara yesso ɗum addi ɗeɗo namde par ce que kala jiiɗo Abdoulaye Diallo en enen min cikata ko oɗon jogui salaire aji enen min cikata ko oɗon jooɓe walla oɗon jogui bayorde fof yimɓe ɓe ganduɗa ene mbaɗa financé gam leñol ngol affaire o yande gam leñol ngol yaara yesso par ce que ene namdi ballal ene namdi yimɓe men laamu ɓe ganduɗa
ene namdi kayitaji ɗi ganduɗa ɗi poɗɗon fewnanede ɗi ganduɗa taw oɗon daroro to goto mon yiɗi yaade foti wawi tajde biye muɗum yano comme Diaw Fouta ni par ce que ko artiste ene namdi yaade ministre uji ɗi ganduɗa hen yo affaire étranger ɓe ganduɗa ko kañumen jogui affaire artiste en ene jogui droit fewnude papier ji moɗon daro kono mbaɗande kam to gonɗon ɗo ɗon jogui passeport diplomatique en tant que artiste oɗon jogui somi jiɗɗi wadde visa tan tappete jawon to ɗon piyeji par ce que on tousa kam ɗum kam mataw ɗon holko mbawɗa sifnade amin ɗum kam mbiyata ko amini Allah hoknuma barke ayi no mbiɗa ni ɗum fonno wonde kono noon yettaki ɗon tan min naatmi théâtre Mogoji 94 natumi leydi ndi batumi wadde ɗum faade ɗo joni min mbaddata koye tataji abbitu ka neɗɗo soyno minen tan isen wona kaani sikka mata min ɓuuri ɗo min potani jolde hannde tataji min mbaɗa moyen suppiraji pousse abbitu ga mbaɗa jooɗo hen jomumen jiya min jole tata nden ŋaaɓa huno ɗum wona kaani ayi tawa ɗo sikkata min to min keɓani toon ko ɓo suturaji tan yo Allah ɓooni suturaji min ngala passeport diplomatique min ngala hay dardal ko ganduɗa ɗum ɗo somin ummani muɗum hannde min jiiɗi yaltu leydi min jalta hay ɗo e Mauritanie somin ja ma Allah faabo mi haalani kay banggue goɗɗo ɗum ɗo eɗen mbaɗi interpellé ministre des affaires étrangères ken jahoɓe toon pour joddoɗen e makko inchallah par ce que eɗen jogui on droit kadi oɗon jogui on droit oɗon jogui droit tottede ɗum ɗon min mbaɗanmo interpellé pour min gar jodɗen e makko inchallahu rabbi ko ɓuuri yawde caggal programme mo mbattono par ce que il faut ko affaire o réglé rewne lawol kam so waɗani ballal kam ɗum kam ni wona ballal ko meccal ko alay saago ko fodde moon nde ganduɗa ene winda ene foti wonde ene foti heɓede ene foti tottede ɗum jiida e ballal jiida e wallude artiste mum jiida e dolnude artiste mum jiida e ñamtude artiste mum affaire wonde ko jiiɗa lawol ɗum noon eɗen mbaɗama interpellé inchallahu rabbi min ƴeew délégation spéciale yaaɗa toon ƴewde yewtidde makko e ɗeɗon jewte dottoɗen gayi Abdoulaye Diallo hakkude moɗon e leñol ngol est ce que ɗon jeeyton leñol ngol ɗo est ce que oɗon jiiya leñol ngol yewon ɗon eyyi bon ɗum woni ko kalminani ko mbimami minen oɗon ɗon jeeyton ngol ɗo to min jiyata ngol to est ce que oɗon mbaɗa sentir haɗo jiiya on ɗon eyyi ɗum mbimami min haalni ɗum nani mbiyami to min jiyata ngol to eɗen min jaggi ngol ɗo eno min darniri ngol ni minen min cikkat yimɓe ko jiyani ni par ce que min jiyani hen taw min jiyani hen koye mon min jiyani hen koye amen min jiyani hen kadi neɗɗo jaltude tan volontaire wiya ɗum ɗo kam ɓeɗo no darori ɗum min mbaɗa ɗum nde ɗo fodde ha yimɓe fof ganda kam ɓeɗo wonko mbaɗen leñol ngol ɗum waɗi min mbiyami minen min cikkat koɓe jiyani min par ce que minen min jiyaɓe amin jagganiɓe amin daari darde wonde yooɓe gandu ɗum ɗo ko enen ndendi hoto ɗum maayi kono noon banggue mabɓe kam yo Allah faabo oɗon ñaama kono yaroɓe kono ɓornotoɓe kono waɗoɓe voyage kono pasoɓe kono ñantotoɓe kono haaloɓe kono waɗoɓe voyage uji ko onon tan koye mon minen tan e koye amen min tan e koye amen Allah nelaɗo mum tan no hokki minen sutura min cuuri hen eyyi min daña hannde janggo min jooɗo min ñaama hannde janggo min mbasa ñaamde ɓawa janggo min daña wutte moƴƴe min ɓoono ɓawitel min mbasa dañde wutte moƴƴe noon tan min guuri alɗuɓe men e anduɓe men haaliyankoɓe men haralleɓe men leñol men bandiraɓe men yaadiɓe men yonta men dañɓe men seerenɓe men halifaɓe dine alfaɓe aada politicien ji men leñol so ala galo ala gando ala jontaɗo ngol leñol mayat pat albarka alɗuɓe men oɗon keeɗi albarka anduɓe men oɗon keeɗi albarka laamɓe men oɗon keeɗi faw ko furankagal kono albarka yontaɓe leñol ɗum woni on ɓe cuforɗo en calmini debbo pullo o mo ganduɗa ene weeli wiide fofo am nenam debbam sehilam mo ndendumi jamanu ndendumi saaha woni Bana Sow miijima Farmata Abdoulaye Mama Thierno fullo heɓe gal ñawase nenam ɗon ndi wori nayi paynori aynaɓe jaɓɓowo jarunaɗo pullo kala ɗo gonɗa yo jaam kisal wonema bana en gari onon ko rewɓe oɗon gonde e worɓe oɗon ndesa oɗon jaada e worɓe oɗon mbaɗa maggoji oɗon mbaɗa voyage uji oɗon jalloya e laddeji oɗon mbaloya e laddeji oɗon jaa répétition ngaji te kon rewɓe hakkude mon e worɓe mon goho hakkude mon e worɓe liggottoɗon ɓe ɗiɗi hakkude mon e haaloɓe ɓe tati holko mbawɗa sifnade en hen en tant que debbo leñol ko adi fof Allah jarama kaw Boyri kadi ko weltade tigi tigi ngam arde ɗo e oɗo galle saabu ko galle mo gowmi kadi ko galle mo cuusmi
e kadi e yeeso gardugal kaw men Abou Diop ko ganduɗa hande ko minen e makko gonduno e ngal ɗo jaɓɓal woni mogo o momin mbaɗata ko hen min tawimo o holli min lawol kadi min gari kadi e radio ji e télé ji kadi o holli min lawol ha hande kadi jewte baɗe ni wawi jibinede wonanta min ko belamma tigui sen garti e batte mogo so wonte e debbo naata e mogo gurdam muɗum e société o hakkude muɗum e joom galle mum walla hakkude muɗum e yimɓeɓe somi waɗi somi rendini ɗum foof rendo ngo won yitere nde ɓe dardanma woni ka joom liberté so tawi gonɗa koye galle mawɗo ɓe pinani ɓe paamani an holko jaata inde ma bonat hayso tawi a bonani an aɗa andi ko gonɗa koye fillude jeyat woni holɗum ƴellidde leñol ngol mawninde culture pular wonde ko gonɗa ko beele hande kala majjunoɗo arta e ko woni e leñol ngol an koye on jiyat gonɗa kono yaama tawa wonɓe gonduɗa tawa paamani an ko jaata ko kono sa ala kadi gorko bawɗo suurdema hen bawɗo walludema hen a lajat a yata heewi mogiyankoɓe wonnoɓe de gila ko ɓooyi hande ndesa goppi pourtant ko joguinoɓe avenir ko joguinoɓe gandal joguinoɓe pinal meɗen mais hande ko dewle tahi jomumen goppi minen noon kam amin jetta Allah on banggue Allah walli min kam min kawri koye worɓe ɓe ganduɗa ko worɓe duusoɓe worɓe kadi walloɓe parfois aɗa ummo aɗa yahani jomum itta ngalu mum wima nda wat hen daña probléme e hunde jomum ara itta jawdi mum wima nda ya wat hen ɗum ɗon noon ko yettere Allah kono sen joɗima ɗo alay saago kadi jetten ɗeɗon saabu somin cuusi min mbawi darade n'importe quelle heure kaw mboyri min jahat ma won joni 1 mois presque min gartata galleji amin ko 0 heure ɗum ɗon te ko mogo tan min mbaɗata goɗɗum min mbaɗani kono ko dañje badɗomo comprendre e ko gonɗa ko dusnuma susnuma wawa yaade hen e sen garti nane e ko kalanoɗen ka Ablaye mboɗo wawi wiide ɓurino ɗo musde e jamanuji ɓennudi saabu en gonino e jamanu mo ganduɗa leñol fulɓe kam koko yejjitono to batte mogo en baddetake hay hunde hewata e leydi ndi leydi Sénégal badde ɗen hen kono caggal nde collectif des artistes comédiens pular jibina mboɗo wawi wiide jibinama ene yaara e duuɓi 12 hikka ene yaara e duuɓi 14 walla 15 mboɗo wawi wiide koye o ɗiɗo dumunnaji puɗɗiɗen yiide hen koye meɗen so wawi wiide noon jagga dental pinal pular adino dental pinal pular nde jibina koye inde Keesi Bousso e inde Ablaye Diallo oɗo jooɗito ɗum waɗi nane ko mbiɗa ko jaggal leñol tigui rigui ko wallahi ko jaggal leñol saabu nde Keesi Bousso ari Sénégal ummi Belgique président Macky Sall noddimo ari halfinimo Grand Théâtre konko Keesi yo Allah ɓuɓanmo to woni to kadi minen e kala saaha somin jooɗima amin kaala amin ciftoro ko waɗani min saabu neɗɗo so waɗanima moƴƴere hayso wirnima haal ɗum Allah yiɗi konko Keesi nde o ari o wi ko min ɗo ko jolfuɓe dippata ɗo kono fulɓe dippat ɗo kolli e buubaji e magoji meɗen waɗete ɗo e Grand Théâtre ko konko adi nanude min Grand Théâtre ko konko kadi adi ittude 11 millions o waɗi min financé spectacle Grand Théâtre min mbaɗi guichet fermé min mbaɗi 1e édition min mbaɗi 2e édition min mbaɗi 3e édition ɗon hankkadi nde ɓe puɗɗi haɓademo woni batte ministére de la culture gonnoɗo ɗo o e kamɓe wonnoɓe ɗo ɓe batti haɓademo par ce que pulagu ngu heewi doole Grand Théâtre ɗum ɗon foof noon ene jeeya aussi enen ko kaɓirɗe meɗen ɗe poɗɗen jogade pour ganden holto paaɗen eɗen kaɓano ɗemgal ngal yo yaaj eɗen kaɓano kadi ɗo e leydi ndi gonɗen ndi beele nde eɗen daña place par ce que ko mbatten ko meccal ngal ganduɗa hande aɗa ƴeewa e banggueji jolfuɓe sa ƴeewi hen hakke cafanɗe joyo ko halpularen temedere mo guittuɗa foof cafanɗe jeeɗiɗo ɓe fof ko halpularen gona jolfuɓe mais dogniɓe pular pour gam yaade to jolfuɓe beele eɓe mbawa wurde e meccal ngal par ce que mogo ko meccal sa ƴeewi hande a wonat artiste pular gona hen duuɓi nogas artiste jolfo waɗa théâtre goto walla séquence goto waɗa fo hankkadi nde wirtoma e 4x4 mum janggo wirtoma e appartement mum taw ko kañum jeeyi ɓawo janggo wirtoma aéroport ne waɗa voyage tawa an a woni hen 10 ans guila ɗo goni sukaɓe min 9 ans gonmi puɗɗima wadde théâtre 9 ans hande mi woni mawɗo mi jibini mi ɓesni
kono ha joni no Ablaye Diallo wi ni jolata koye tataji walla ƴetta taxi sa ala ko ƴettirɗa taxi ti oblige gona e rendude yimɓe ɓe puusmi jooɗo yimɓe ɓe ne keftinma e laabi ɗi par ce que image yahat hande kala to goto e meɗen yalti sokoye lawol ma neɗɗo foof wutti mum wiya kaari nana yaaha e kaari nana yaaha ni toɓe cikkanma ɗo an a wonani ɗon hareji ɗi Kaw Mboyri ene heewi to banggue administration ene heewi to banggue rendo meɗen hol jaggal goɓe poti jaggande meɗen ngal woni hande so tawi en mbaɗi produit meɗen wajiɓe mbaɗa ɗum consommé eɓe jeeɓa en eɓe gandi en mais ko jokke golle ene heewi leñol men ngol jokke golle ene heewi et pourtant artiste Jolfo joni ene wawi yaltude ɗo joni yaltina ɗo waɗa billet 100 000 francs neɗɗo pullo e hoore mum yaha sooda walla pullo e hoore mum waɗa ya sponsorisé Jolfo et pourtant combien d'émissions Pulaar min ko émission ngaji gonnomi mais mi woppi par ce que aɗa gotaki goppumi a wawa wonde mère de famille jogoɗa sukaɓe aɗa yaaha e émission ngaji hiiri weeti te an a wawa dañde sponsorine bawɗoma wadde dusdema e banggal ngol gontagal te émission ma ko an foti liggade ko émission yobma par ce que il faut daña émission mo ganduɗa ene nanna haalis oɗon aɗa wawa yoɓede hen mais so tawi ko Halpulaar en jahata ene mbaɗoya sponsorise jolfuɓe ɓe dutto ene mbirto Halpulaar en jaɓɓa ɗumen an mogiyanke o walla an animateur o so ɓooyi so tawi wona katantoyagal a woppat ti obligé change lawol minen noon Allah gila Allah nanni minen mogo ha joni mataw ko ƴiƴam amen woni min mbawa woppude ko mayde tan oto Allah yawnu ɗum woppinta min ɗum mais kam ene muusi to banggue administration ene muusi to banggue gonka meɗen sen garti hande e batte gon administration Sénégal mboɗo wawi wiide hande caggal dental pinal Pulaar eɗen jetta ɗon Allah eɗen jetta baba men Abdoulaye Samba Sy saabu ko konko ardi ɗum duuɓi 12 eɗen ñagonoma Allah cellal e judde balɗe e moƴƴude battade o ɓooya dusde min saabu mawɓe amen Kaw Mboyri eɓe jaggani min eɓe duusa min ƴeew âge mo ɓe jogui o ha joni jomum ne wawi tuggade ni ara ene waɗa assisté répétition ene ara notade c'est important jomum tuggo e leggal ganduɗa sellani tuggo ene ara ene jooɗo ene fofto ene ara ene jooɗo ha yetto totte 16 jooɗo ene faaha pour gam wawde ƴewde holko sukaɓe mbaɗata ko holko ɓe poti tottude leñol ngol sukaɓe ene jangga e mum ene jangga e image mum eɗo wayni très bien jarani ɗum merci eto ummi haɗo yarat ɗo wallahi ene hokkuma courage hande ko wayno haadi gaajo en gummo galleji men gara ene paasa e jammaji ɗi ene jaɓɓa e koyɗe men gara wadde assisté répétition sukaɓe ko pour wadde ɗumen motivé ɗum ɗon aussi c'est important eɗen mbaɗa ɗum eɗen ciftono ɗum kamɓene aussi eɗen kokkaɓe teddungal ngal ɗon ɓeɓe jeeyi par ce que hande mboɗo wawi wiide so yeehi ha wontoyi collectif des artistes ko konko joguinoɗo ɗum duuɓi 12 o wonko liggi hen ko heewi nde minen sukaɓe min gari min mbawi rewde hen e caggal aussi nde keɓɗen ndewɗen hen nde en mbaɗi feere hande ha journée mondial du théâtre par ce que enen en nananno tan journée mondial du théâtre to batte Jolfuɓe eɗen jaaha eɗen tawoyaɓe eɗen daro boowal eɗen jeeɓaɓe mbiɗen non attends minen yonti minen aussi min mbatta wadde journée mondial du théâtre par ce que c'est ko fête mo ganduɗa ko international aduna o foof waɗata ɗum fete et comme ko métier meɗen eɗen mbaɗa ko mogo mbatten so journée o ari le 27 mars eɗen poti wawde wadde journée o comme il faut nde min puɗɗoto wadde journée o nde ko moyen aji amen min ƴetti min jeehi galle Pulaar min jooɓi galle Pulaar min job galle Pulaar min job koye télé kalmi onon Pulaar minen Pulaar min jooɓi galle Pulaar nodiyankoɓe Pulaar eyyi daraniɓe leñol joɓoy ɗon galle Pulaar gam wadde toon journée mondial du théâtre ene laaɓi min ngala hay bailleur goto balluɗo min mais min emin beela amin belti par ce que ko fête min mbaɗi journée o ɓenni min jotti quelques années min batti yeehi ha corona o ari sarodira yimɓe carodiri ɗum kadi galle Pulaar en dañi ɗum kadi tonuji ciment eyyi kadi effectivement on jour min joguino micro central kalmi mbimi galle Pulaar ƴeewe no wayi ƴeewe hande oɗo galle no sifora so wiyama hande galle Pulaar no hirsini arde woodi wadɓe min contacté kalde amen jiiɗi wallude galle Pulaar min mbaɗi feere ha tonuji ciment ngari toon Aline Sall addi toon ciment won bailleur gonnoɗo Canada wi noddimi président gonnoɗo toon o noddumi ɗum pour ara ɓe kalda walla ɓe maha galle o ɓe pewnita ɗum wonta centre culturel Pulaar mais procédure o a famata
ko ɓe pawata hen ko a famata goto fof yiiɗi ko yettotte ngaalu jooɗo huufa hen ena waɗa dirigé or que aɗa jogo partenaire uji ɗi ganduɗa garat kañumen ƴeewo terrain o ƴeewa ko cohluɗa ko mbaɗanma ko cohluɗa ko itta clé a mais tottuma mais malheureusement ɓe paamani mi anda ko ɓe paamani mi anda ko ɓe jaɓano famde e oɗon saaha tonnuji ciment ɗi ko ɗon woni ha boni finalement ko jamɗe ɓe ƴetti ɓe mbaari ɗon ɓe batti ɗon comme genre ɓe mbaɗi ɗum collectiré e jamɗe mais ha joni galle o nan ɗon mais pular hal pular en fulɓe kam naftoraki on galle ɗum ko goho gueɗel ɗimmel ngel aɗa ma yaade gueɗel ɗimmel ngel galle ɗo jobɗon ɗo eyi pour mbaɗɗon journée on galle daren ɗon pour yo mahe ɗon woni ɗo joɓoyno ɗon eyi nde min jooɓi nde amin pija nde min ɓennini message galle o yo mahe nde tonnuji ciment gadda nde min nani tan ko addama min noddaka ni min mbiya on jarama a faami ken joom jeenayi ken joom jeenayi so ɗagal huñima tan hakkille sona eyi en jeehi en genni en gummima e ɗum ɗon Allah addi corona en carodiri hen carodiral en carodiri ha en gartodiri en batti collectif des artistes ayi so Allah ne moƴƴino hunde sikkata koko bonnata taw woni koye fewnude e génération foof garɗo e mbaadi nde ardata par ce que sa ƴeewi génération Ablaye Diallo en ko nden hande génération amen nano fuɗɗo ustade mais nouvelle génération arɗo ɓe gaddi ko facette kesso woni les téléfilms minen min kawruno koye cassette aji minen en baba Ablaye en min kawre CD ji min kawre kele mais nouvelle génération an gardi kawri koye téléfilm kawri koye TikTok kawri koye Facebook kawri koye YouTube bon e ɗum ɗon foof e waade noon minen collectif des artistes comédiens pular min mbaɗi feere hamin ndendiri pelle 17 ɗo e Sénégal min batti ɗum fedde wootere woni collectif des artistes comédiens pular min mbi min jawa min jawi ɗum ɗon de min paati Mauritanie min dañi toon section min pay Mali min dañi toon section min pay Gambie min dañi toon section min pooɗi Guinénaɓe min nanni ɗum hankadi nde wonti collectif Afrique pular taw ko dilloɓe e moggo eyyi ɓeɗon collectif noon foof min mbaɗi feere kadi hande ha journée mondial du théâtre baɗoji ɗo e Sénégal hayso tawi min keɓani no min potiri hebde ni ha joni e haare nde kam hayso ko oto goto kam mamin totte état o ma tottu min ɗum min jaaha min tawe no jolfuɓe tawirte ni ha joni de koye haare gonɗen koye haɓede mais en mbaɗi feere kam ha en batti hebde oto so artiste ɓe ne jaaha min lowo hen min jaaha Sorano comme tous les artistes heccanki eko ɓooyani ko SODAF waɗi ɗo assemblée générale minen halpular fulɓe en meeɗa jeeyede hen sa woodi jeeyede hen ko an artiste o nanata ɗum jaaha pasana hoorema taweɗa jolfuɓe tottete ko otoji jaaha jooɗo goota e carte mumen so paari jolta e otoji mumen koota e ngolɗo e haare amen min kaɓama kadi hamin dañi oto min loowi hen mugiyankoɓe min jaahi min jooɗi min gooti no min potiri wotiri ni min tawa assemblée générale o min jolta e otoji amen min garti ha joni gonɗen koye haare ha joni eɗen mbiya eɗen jawa kono en dañano hay ɗum en meeɗa dañde Allah addi kadi joni eɗen paye programme mo ganduɗa fayi ko le 11 ɗon mboɗo sikki ma ara hen so ɓooyi e ɗum ɗon foof noon jeeya ene jeeya hande haareji meɗen gam wawde wawande yahande koye meɗen taƴanima seeɗa ɓe nane haali haal keesi buso eɗen gandi ko dariɓe walli en tigui kadi jarnimo hen hunde foof donc mi yejjit ɗon haalde ɗum saabu kanko hayso caggal makko hande o ala ɗo e aduna he no moƴƴi siftore très bien saabu nde o jooɗi no mbiɗani grand théâtre ko min noddi mo o wi mi gara ga mbiɗa yiɗi yidem tawmomi grand théâtre o haalnimi noon wonde Allah addimo o joƴinama o waɗama directeur kono noon mi yiɗi wallude fulɓe o wi mi saɗa wawi rendende mi pelle pulaar ɗe foof wona fedde moon tan de lewru ala fawi ala ko pelle pulaar ɗe foof mbi mbeɗa wawi o wi kam fof de ɓe garo ɓe walla minnene jamin nodduɓe kamɓe pelle ɗe foof min kawri Pikine min jooɗi min kaldi o wimi kadi mami ar kadi ha toon mi taw on toon o waɗi ɗum kadi o huɓɓi oto makko o ari ha Pikine o tawi min ɗon o wi ko min nanno Ablaye Diallo mi haala noon kadi mbaɗe ni mbaɗire ni ndew noon lawol mi ara mi walla on mi jinggat o jingi no wi ni min mbaɗi o waɗi min financé 11 millions min mbaɗi programme grand théâtre o totti min 20 auto min luwi 20 auto goɗɗo woni 40 min cari e leeɗe he o yimɓe ngar gratuit gara yebbe min mbaɗi guise ferɓe grand théâtre ha mi teɓa ɓe gari min batti 2 heures hitande woni min batti o somo wuuri mo ɗo hitande fof min mbaɗat
troisième année o min mbi min mbaɗa passe uji hay so temen nayi temen ni hay goto min jiya hay goto are sona minen arnoɓe hay fof mbaɗa hen bandiraɓe hettotoɓen e oɗo saaha mi weltima hannde no feewi oɗon kettori noppi moon anduɓe men alduɓe men laamu men seeremɓe men jinnaɓe men ɓiɓɓe men ɗanniyankoɓe men on kettima oɗo émission no wayi yurminade on ketti oɗo émission no wayi hamnade on kettima oɗo émission no wayi welde on kettima nde ɗo darde no wondini katantagal kaari meeɗi haalde ɗum kaari meeɗi yidde ɗum kaari meeɗi andi ɗum nanta noon ko meeɗi haari ala gasa wadde kono hatta ko wonno kono haale ma winde inde gurdam mon janggo so jeyaka oto Allah yawnu yo Allah yurmo yaafo keesi busu siftorimo ɗo ko golle makko wallahi siftoranimo ɗo ko haalpulaar seedi siftoranimo ɗo ko sénégal siftoranimo ɗo o maayi siftorimo ɗo ko golle makko e balle makko yo Allah yurmo yaafo ko golle ko ɗum tagi wiye nde yontinde wat koko ɓennata nde wonno aduna ko meeɗi yettere ko natti on nani ɓeɗon gende on nani nde ɗo darde no wayi yurminade on nani ko haala ɗo ko te ko heddi nan toon haalatako hayso deƴƴotako ɗum noon bana so ɓen garta e maɗa nde wonno kon rewɓe maggiyankoɓe a haali ɗo haalaji mawɗi mi wiɗoma ka hanki ka hecci hanki ka hande yawno e janggo ko kalɗa ɗo ko wona fefi ko fefida wona émission wona yo yimɓe nan koko guurɗa hen mawnuɗa à l'âge de 9 ans hakkude ma e daroɓe ma leñol men onon rewɓe wonɓe e théâtre uji est ce que on mbatta sentir ala ko musata on ko mbiyata ɗon walla wonko cikkata ɗon walla wonko ñoheta ɗon walla wonko nantinte ɗon walla gurdam mon on banggue hakkude mon e leñol yimɓeɓe koddiɓe mon worɓe ɓe gonɗon ɓe ɓe goppaton ɓe ko poɗɗon wiyede holko mbatton sentir soɗon jaa e nder leñol e en tant que katanti leñol eyyi mais ɗum kam chaque jour min nana ɗum chaque jour min nana koɓe bandiji koɓe jeyɓe koye mabɓe ɓe ngala hilifaɓe ɗum kam min cafti nande ɗum so haala Allah après ɓe cooda kasataji kadi ɓe cooda kasataji ɓe mbaɗa consommé ɓe jeeɓa min neɗɗo ene ñoomani janggo e jaam yiima e cassette yiɗa jiidude e ma ñooma bonna inde ma ha para aɗa andi o ne bonna indema jooɗo e rendo gam wawde titorademo wiya o ko miñam walla o ko ɓi mawnam sa ƴeewi hande mogiyankoɓe fo ndesaka e famille jumen o yaltuɓe te pullo ene yiɗi resande bandum pullo surtout bandiragal mais hande mogiyankoɓe hewɓe ko arani en to ndesa ɗo koɓe arani en toon addi arani o noon ko ƴeewata an mogiyanko ƴeewata ko jurmiɗomo jiɗɗomo jiɗanɗomo bawɗo woppudema eko gonɗa ko bawmo walludema eko gonɗa ko saabu so neɗɗo ñamminima million haɗima ko jiɗɗa ko haɗima foof te meccal ngal yahata ha wonta e ma drogue sa waɗani ɗum tan a watta à l'aise hayso jomum jahata goɗɗo resma taw wona leñol ngol omo walluma ya wallu leñol ngol te leñol ngol ne woppuma jaltuɗa leñol ngol to gonɗa caggal leñol to ɓen daroma an ya wallu leñol ngol anne daroɗa jaaɓa walluɗo leñol ngol tawa nekkani a haɓani yaha noon kadi jomumen ne titoro ma kadi joni noon ay ɓeɗon hande yahannoɓe ene mbiye ɓe ko bandiji ɓe ko kuyɓe hande ko ɓen dutti kadi gam wawde arde ene naata hen te janggani ɗum ko ɓen goni noon hande waɗoɓe ko ganduɗa ko janggo e jaam wiye ɓe foof ko bandiji tawa théâtre sa naati hen kaw mboyri puɗortoɗa ko neeti ko école sa ari eɓe jogui comportement moɓe kollanma holno jooɗortoɗa hay saɗa dicco e leydi mbiyataɗa ko saɗa dicco ko ni diccortoɗa so mawɗone haala a haalta en tant que gaynani sa ari répétition ala droit wadde naggam ala droit wadde naggam so wona répétition gas ndin needi a wawa dañde ɗum galle moon te mi salani konngol ma mi wi hunde woto Ablaye Diallo no ɗum nabbade so on haɓe gaari toon jahowo ma wayno Ablaye sono haala ko Ablaye wiyatamo so neɗɗo haali Ablaye wiya ko jaabo ɗum woni needi mbima walla oto jaabo jooɗo ummo min haalde ɗum en heddo hoore men hay aɗan ko addi ɗum par ce que heewi to garɗa e wuuro min gaare wuuro tan woodi gudduɗo galle mum wiɓe ko bandiji aɗa nana ɗum joni so tawi an mo gardu a arde baɗo no Ablaye Diallo ko kilifa ene woppi debbo ene woppi sukaɓe arde e sukaɓe so woppi sukaɓe ene jogui liberté ne jahato beela wiyete koko haaletono ko wonti gonga alay saago minen somin gummoɗo ko règlement tiɗɗo rewɓe
kamɓe rewɓe gondata worɓe kamɓe worɓe gondata kono hande holde min jiidirta e programme wadde min ɗum haawi kam min cikkan noon onon gormo ko wala fof wala mais jiimi min personnellement mi ari salmindeɓe après kaldumi woni mo kaldumi Ablaye ne dari ne heeɗi min ha paari o deƴƴi o sali jabade Ablaye wi jaabo o jaabi Ablaye wimo jooɗoyo o jooɗi mbimom est ce que mon ngar galle amen o wi namdo Abdoulaye mbimi Ablaye wiyata ya jaabam jaabuɗa Ablaye ya jooɗo jooɗɗa wi ko noon min gurti ɗum ɗon woni ko sembinde haala ma to jaaɗon fof oɗon jogui kilifa oɗon kilfodiri e nder koye moɗon ɗum il faut leñol ngol anda ɗum deuxièmement so wonano onon leñol ngol yoolo so wonano onon gandi men majja par ce que ko toɓo e ilam gonno toɓo ne toɓa ilam ne ila jeeri waalo pooɗe kamɓe gondi jeeri gondi waalo gondi pooɗe yimɓe fof ɗe gandodiri fedde dow e fedde less yimɓe ne gurdi normal yeehi ha ɓooyi toɓo toɓani ilam ilani toɓo haaɗe asaman ilam haaɗe maayo waalo ildi pastel suuna yalti leydi sunare naati feela yeehi feloore heddi heddi ko ɓe fulɓe baale walo kadi en walda noon ɓe cariɓe dogi ɓe beddi caɓ wiyete ko dogdu ɓe ɗanni keeɓi kayitaji keeɓi kaalisaji garti mbaɗa kaalisaji ɓe naata e ladde waalo yoori yooro ari école sukaɓe nanna école ɓe ganda makko ɓe ganda dingiral ɓe ganda bandiragal ɓe ganda koddigal ɓe gandi ko kolle kam école ɓe gandi ko kaari jangguinɓe foof majjiriɓe ha laaɓi onon dari onon goni dariɓe oɗon kolla ɓen hol enen par ce que ɓen ganda dingiral ɓen ganda soko ɓen ganda so berel ɓen ganda haydara gandi ko école galle mumen ƴetta téléphone yara dose 10 heures jooɗon e telfina wuuro wongo mi meeɗi nelde ɓiyam galle amen mawɗo namdi haaldiɓe galle goɗɗo mi taw ko toon tiwa yimɓe cinci certi woto fof yeehi bollol mum donc onon goni dartiɓe ne mbiye sukaɓeɓe enen goni naggam enen jibina naggam enen gurdi naggam enen mbaɗanno naggam enen koddirno naggam oɗon kaltanaɓe kamɓe par ce que so wonani ɗum onon kamɓe ɓe gandata ɓe gummi par ce que koddigal ala ɓe certi joni onon rewɓe wuurɓe ɗum ɓe albarka worɓe moon kono onon worɓe wuurɓe ɗon ɓe albarka rewɓe moon par ce que rewɓe moon e worɓe mum fof poti e nder ligguey he nden salli secrétaire général Kaya Diop mo ganduɗa gurdam mum fof ko pular gurdam mum Kayasi gurdam mum fof ko pular gurdam mum fof ko jaadigal miɗo gondi fondation international o Fatmata Gaye wallahi par ce que a faami kanko woni secrétaire général min wonno coordinateur cellule mo Dakar mi yeehi ha walalde ko nden ganduɓe Kaya nden ganduɓe cuusal makko nden ganduɓe darde makko on so resi debbo artiste wallat ɗum ɓe hokkat ɗum liberté fela konngol ma ɗono mo wallimi no minen goni seedeji o collectif de Pulaar o kanko woni président caggal de Ablaye Samba Sy woppi ko ƴetti ɗum ko faade joni o jooɗota o yooɓota o ñamata o yarata ko yo dental ngal tan dow lawol hay téléphone heɓata kadi omo tari mo tiiɗi kono noon fof de no haalpulaar wiyata ni cabrol ɗo ngabbi fof on ɗo soyna fof de ko Kaya jaggi less ne puusa mo yo waɗ kadi emin gandi kadi Kaya no rokkimo kadi hoolare tigui rigui kanko ne omo jogui hoolare e dewgal makko mo andi ko waɗata ko mo andi ko yarata ko mo andi ɗo joto mo andi ɗo artata ko waɗi fof waɗata ko yo leñol ngol wuuri ɗum kadi neɗɗo so waɗi moƴƴere yo haalane guila no wuuri aduna fof ko andu ɗum komin ko debbo kono min jettamo won darde o dari worɓe mbaɗa ɗum darade oɗo bana eyyi omo ñagane balɗe juuɗe battane moƴƴi kanko bandiraɓe toɓen e oɗo saaha mboɗa andi Djiby Dieng noon waɗa signalé camaraman men international nde wonno oɗo émission o émission fodo ko yaata tan ha heddi kiki par ce que wagat par ce que ne heddi jogui deuxième partie avant émission ɗum ɗo woni ara ñalawma le 27 ne ara programme o eɗen le 11 ne ara programme oɗon eɗen jogui ɗo émission encore mo kolliten bandiraɓe o eko mbawɗen haala eɗen jogui kadi mboɗo yiiɗi kadi to pottoton ɗo ganduɗa min ofa Pindi TV min tawa on toon min mbadden yewtere ɓe ganduɗa taw ko carika e nder jewte futankoɓe par ce que ko joltuɗon hande ko kalɗon ɗo hande ko ɗum ɗo no wayi yurminade min noddi alɗuɓe men anduɓe men yontaɓe men volontaire uji men baeur de fonds uji men seremɓe men halfaɓe dina halfaɓe aada leñol so tawi ala galo ala gando ala jontaɗo ala pinne men ngol leñol mayat ɗum noon eɗen nodda dendagal bandiraɓe Amar Ba
anani ka ɗo haala e a beltanama Boyri Thioune en beltani kadi kawmen Ablaye Diallo e Banaso no wini ko noon Banaso woni présidente gandanɗa hoorema collectif artiste Pulaar mbeɗa andi hen seeɗa saabu kala kikiɗe e mbatta ko répétition salto kala kikiɗe min kotata galle amen ko tawa gueeƴe jawti te ɗum fof ko darde makko guila e darde makko minen sukaɓe noon ni mi poti joɗorade ni poɗɗon waɗirde ko haali gonga wadde bana amin beltanama no feewi amin mbima kadi yo Allah walla yo Allah hokke ko jiɗɗa hen ko e no mbirɗa ni saabu sen waɗi en signalé kono eɗen jogui heewi ko poɗɗen haalde kono mataw ko ɗo émission o haaɗi eɗen jogui kadi programme kadi mo paaɗen Boyri Thioune wima en gartu hen ɗum ɗon fof no foti wadde ɗum kono bana min jettima min somi welama wiye bana hande min jettima saabu hande ko dañmi hande e collectif artiste Haalpulaar ko Allah e balle moɗon wadde Allah jarama on jarama yo Allah junnu balɗe moƴƴina ɓattan en calmini bandiraɓe fof en goppani heebo kala yewɓoɓe gandanɗa hoorema ko sen men Pindi TV Abdoulaye Diallo holko baynotoɗa bandiraɓe ko ɓurata raɓɓidde mo poɗɗen faade taw ko programme international eɗen noddi fuutankoɓe eɗen noddi eɗen ñaagui balle alɗuɓe men anduɓe men e yimɓe men wonɓe laamu wawɓe nande noddago men e erago men eɗen ñaagui balle eɗen ñaagui kala ko bawɗen hebde ala hen ko jawɗen nde wonno ko maɓe gara ko kamɓe kalante kamɓe jahante kamɓe mbaɗete représenté ko kamɓe parnora ko leñol ngol ɗum noon eɗen doddi leñol ngol alɗuɓe anduɓe le 27 le 11 juillet le 11 juillet samedi o garowo so artoyi samedi garowo oɗo so arti toon to ravin bandiraɓe Haalpulaar en kawri hen toon bandiraɓe Haalpulaar en gaare daren bandiraɓe Haalpulaar en gaare jiidiren gaare gandodiren gaare ballodiren ko volontaire uji ɓoli gonɗo on nani ko haala hande ko hay goto yoɓaka ɗo goto fof darni ko leñol mum kono noon gasta wadde kono hata ko wanna kono haale ɗum noon bisimilla moon e programme Abdoulaye Diallo aɗa wawidirde bandiraɓe tota bana konngol ko noon tan Boyri Thioune Allah jarama kadi min beltima min jetti kadi technicien ji ɗi e caméraman uji ɗi min jiiɗi e banimen debbo min ñagonoɓe kamɓene balɗe juɗɗe battane moƴƴe nde tawno so tiggu ami tan ko yumum jaggue balade mum e kamɓe ko batten ɗo ko kamɓe jonnata ɗum kamɓe pewnata ɗum ha ɓeydo fewde kamɓe ɓe jettama no fewi e programme le 11 inchallah ko collectif mogiyankoɓe dental pinal Pulaar kamɓe mbaɗata ɗum so Allah jaaɓi ko yiɗi welnu leñol ngol tan teddinde leñol ngol ha hande ko yidde tan ɗiyano ko welata leñol ngol ɗum tagi ɗum daari tan woni ko yaate ɗo jiiɗa ɗo moni foof daari ko darde muɗum ko woni hen ko feccere moni hen foof itti ko piye mum fi mbaɗi kaji min luwoy salo ma won 400 et quelques mille hay goto min mbiyani hokku min buɗɗi walla min buɗɗi ala kadi ittude walli min noddi noon leñol ngol yo ar est ce que on soɗ mbaɗa hunde jafoɗa jibi est ce que leñol ngol cine soɗon mbaɗa walla on gujjan mbaɗo en tina kay min kalna ɓe ɗon mbaɗa publicité ji oɗon noddemi kalna amin corto min naata e galleji min corto min binda lettre min mbaɗa téléphone aji min jetto e mabɓe d'accord wonen fulloɓe hen noon won fulloɓe kono nomin jiɗirni kam arani d'accord nomin jiɗi arani ɗum woni darde nde ko yo leñol ngol kadi ɓeydo weltade anda kadi wonɗo min daari ɓeydo andude kadi yiide guite mumen kala mo yiyano kadi meeɗa yiide mo wawno arde kadi ara min nagui ɗo bande fof gaara kewa les 11 inchallah oɗo samedi garo so arti ɗo gueeƴe waɗi ɗo réveillade club fuuta fof nodda fulɓe fof nodda kala wiyo mbimami hay mo wona pullo yo ar bisimilla mara yiye leñol ɗum noon ko ɗum tan paaɗen ɗum noon Allah jarama on jarama allahumma salli ala seydina mouhammadin yo Allah timmin golle ɗe foof en jetti Allah kadi en jetti Pindi TV e darde mon dari darde wande fayida nde yo Allah hokku en hawrude hen so Allah jaaɓi jaabima inchallah noon bana so hokkuma konngol mi sikki Ablaye presque kono mbiɗa ni tan ko adi foof le 11 o ko pour siftenen bandiraɓe le 11 ko jamma jokkodiral woni leyɗele renduɓe collectif o woni Mali fulɓe Mauritanie fulɓe Sénégal ndenda mbaɗa collectif goto wawde jokkodirde leyɗele ɗe entre frontiére uji ɗi taw koye inde mogoyankoɓe ko ɗum jibini jaam pulago mo mbatten le 11 o ko wona ɗum ko en invité toutes les arkoji ɗi foof so wi arko tan en garti e mbadi jolfuɓe ɓe woni président ji arkoji ɗi eɗen invité ɓe
kamɓene ko hen ɓe jeeya saabu nden min jooɗotono minen enen fulɓe gonen banggue mbiyen en mbaddaka hay hunde en ndendinaka hay hunde joni noon en jaaha ha ndenduɗen e mabɓe kala ko heewi ɓe nodda en enenne kala ko heewi nodden ɓe gam wawde wemnude administration Sénégal ko jiɗɗen ko haɓade e batte ara e meɗen beele eɗen wawa dañde ɗum wadde eɗen mbiya bandiraɓe prévente o yalti Mboyri Thioune son dokki kam ɗum ko 2000 francs biyeji ɗi yalti Mamadou Sy nani jogui ɗum secrétaire général o so wona ɗum kadi juusi ko 3000 francs wadde jomum sooda avant juusi ɓuuri hoyde e muɗum acca ha ñalawma wiya ene sooda en noddi bandiraɓe foof en jettima en juurima en ñaaguima duwaw en neldi duwaw kono anne kadi min ñaganimama Allah moƴƴere kaw Mboyri Thioune kam moƴƴo kadi en jetti équipe technique o foof en jetti kadi joom galle o en jetti kadi le directeur woni kawmen Abou Diop Aminata Ba annene aussi vraiment a waɗi coordonné émission ha rewi lawol Allah jarama on jarama kala ko ferguita hen ko neɗɗo woni mo timmani sago men ko yimɓe foof pamna ko jiɗɗen haalde ko kadi yimɓe ganda ko jiɗɗen yettade ɗo Allah jarama on jarama ko noon tigui bandiraɓe ɓen e oɗo saaha heure uji men jettima ɗo e Pindi TV taw gonɗen ko en direct Dakar en calmini Daouda Dia e Harouna Dia ceerno men ceerno Mamadou Bassirou Sall Abdoulaye Walle e Hamé Amadou Ly tonto Gallu en calmini bandiraɓe hettoɓe to MBS international 87.2 toon to yiɗɓe sehilaɓe Mboyri Thioune yiɗɓe Abdara Ba en calmini yiɗɓe Abou Samba Diop tawande joɗani en toon Kadiata Amadou Madina debbo Abdoul Mayi Dembe en calmini Farmal Houray Mamadou Hamad Fam Bassirou Diaw en calmini ceerno men ceerno Hamidou Ndiaye ceerno Alpha Bogoum ceerno Amadou Dahari ceerno Kalidou Alpha Diamou Mairie bandiraɓe men sereɓe men e nangue hen wona ngolɗo tan koko wona jamma e ñalawma Ablaye Ba nani Bana nani numéro ji mabɓe ma tello so Allah jaaɓi inchallahu rabbi nangue hen e jaade galle he ɗum noon ko yontere fo lawol gotol émission men pinal e gandal tawane waɗa ɗen coordonné Aminata Ba cameraman ko Djibi Dieng bani men debbo men cotaw andude inde mum o en beltima hande no fewi ɗum noon so haala ka ñawi koye amen so selli ko gueno fewnita ɗum ko hakkillaji mon juuɗɗi fewnita ɗum ko yidde heɗade e yaadude fewnita ɗum ko ande so neɗɗo ŋaɓɓi hunde ko waɗima baɗɗiɗo kadi ne wawi yande jaam toon jaam ga jaam to hakkude ɗo yo jaam Allah ñallane